Nde fiyande waɗunde Jibo e nder Sum ko bimbi law woni ko nde waɗi. Seedeeɓe ɗuuɗuɓe wonuɓe e on nokku no wi'i ɗe piyanɗe jokkitino ñallanka fow. Fayi e wii maɓɓe, sifa nde hari ɗuuɗa waɗugol. Nde woni sabu itto pittaali siwilɓe e militeeriiɓe ko ɓuri 10. Ɓe halfinaaɓe kisal leydi ndin anndini ɓe haɓanayɓe fedde Zinima hari no faala fawgo juuɗe maɓɓe ɗen e ngal diiwa Jibo. Fayin ɓe konunkooɓe no wi'i ɓe jogiiɓe kaɓirɗe hino nanngini ni nde daakorde konu Jibo. E nder ɗi yewtereeji toppitiiɓe e ndeenaago no wi'i ɓe mortuɓe ƴetti e lanci aalaaji maɓɓe dartorɗi. Ɗum ko wano ɗe laaɗe weeyo. Kuɗooli goɗɗi hewtaama. Wano Sapse, ka wuddu rewo leydi ndin, ɓe mortuɓe yanani o police. Ko yeeyete sunnaama. Ka wuro Soole hedde ka rewo, Boko ka wuddu rewo, e Yonde ka wuddu funnaange leydi ndin men no tawa e ɓe yananaaɓe e alat. Limoore laaɓunde e dow ɗi fitinaaji heɓaaki tawo. Ko woni tun hoɗuɓe e ɗin nokkeeli anndini wonde yimɓe ɗuuɗuɓe waraama e kadi piiji ɗuuɗuɗi bonnaama e mum.